أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي، قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن ياتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء، مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Eɗen ñaagoo Allah subhaanahu wa ta'ala e moƴƴere mum, e ɓural mum, e njurumndeeru muuɗum, yo yoɓ ceerno meɗen moƴƴere, kanko e seeramɓe makko, njoɓdi moƴƴiri ndi o haandini ɓe to makko. Oo ɗoo batu ne, en keɗiima ɗum. Kala heen mo keɗiɗaa, Cikkaa ko oon ɓurɗaa naftoraade. Nafoore nde ko nde wootere. Ɓernde naftortoonde ndene ko wootere. Ko naftortee ko noon, nde wonnoo ko to Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam ummotoo. Ko jeɗaaɗo fof jeyi. Ko jeɗaaɗo fof jeyi. Batu o siftinii en. Ina wayno ñalawma hannde mo ngonɗen o. Batu o ina siftini kala ko yowitii e ferande Allah e Nelaaɗo muuɗum, sallallahu alayhi wa sallama. Sabaabu nde yiɗde moƴƴinde diine, sabaabu nde yiɗde moƴƴinde sunna Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallama, e sabaabu nde yiɗde moƴƴinde laawol Cheikhana Ahmad Tijani, radiyallahu ta'ala anhu. E sabaabu nde yiɗde jokkude enɗam. Batu o alaa ko heddani en heen. O siftinii en fofof. Waɗde tiinnoɗen ciftoren. Tiinnoɗen e diine men. Tiinnoɗen e sunna. Tiinnoɗen e tijjaaniya. Tiinnoɗen e jokkere enɗam. Tiinnoɗen e moƴƴinde fergo ngo. En nanii no Ceerno haaliri nii. En paamii ɗum ne kadi. Eɗen nganndi koye meɗen ne kadi. Ɓeydoɗen waɗtude heen hakkille. Enen noon e ɓesnguuji meɗen fofof. Eɗen ñaagii Allah subhaanahu wa ta'ala e moƴƴere mum, e ɓural mum, e njurumndeeru muuɗum. Konnguɗi nanneteɗen ɗi, yo Allah rokku en nande, yo Allah rokku en jaɓde, yo Allah rokku en gollirde, yo Allah rokku en naftoraade. Bijaahi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallama. E barke Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. E barke Ceerno men e seeremɓe muuɗum. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ceerno wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Yo Allah jaɓan en, o reenana en ɗum, kadi o reenda en heen. O rokka en fanndude heen, o rokka en ne kadi fanndinde moƴƴere wonde heen nde, enen e ɓesnguuji meɗen fofof, e tijaaniyankooɓe fofof, e juulɓe ɓe fofof. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muuɗum sallallahu alayhi wa sallama. Yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe fofof, o yaafo en pergitte meɗen. Yo Allah humtan en haajuuji meɗen dagiiɗi. Yo Allah waɗ en heeriiɓe almuɓɓe Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu. Yo Yo Allah yoɓ Ceerno e seeranɓe makko njoɓdi moƴƴiri ndi o haandini ɓe to makko. Yo Allah timmin anniyaaji maɓɓe e dental he, e tijjaaniyankooɓe he, e juulɓe he, e leñol Nelaaɗo Allah fofof, sallallahu alayhi wa sallama, e aduna o fofof. Yo Allah rokku aafiya e rafiiji ɗi. Yo Allah wat e leydi he deeƴre e kawral e ndeenka, o waɗa ɗum e leyɗeele juulɓe fofof, o waɗa ɗum ne kadi e aduna o fofof. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muuɗum, sallallahu alayhi wa sallam. E sabu barke Cheikhana Ahmad Tijaani, radiyallahu ta'ala anhu. E sabu barke Alqur'aanil Aziim. E barkeeji Ceerno men e seeranɓe makko, radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ceerno wi enen Madinanaaɓe, Madina Gunaasnaaɓe, eɗen poti ɓeydude wattude haqqille e no Allah waɗani en nii no moƴƴi, e no Allah waɗirani en nii. Njetten heen Allah e Nelaaɗo muuɗum, sallallahu alayhi wa sallama. Njetten heen Ceerno e seeranɓe muuɗum, radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Njetten heen jinnaaɓe meeɗen. Ceerno wi yo Allah wallu, yo Allah newnu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. O wi hakkunde men e Ceerno de, hujja alaa de, hujja hay gooto alaa. Hujja hay gooto alaa. Allah wallii mo kala no fonnoo waɗirde, Allah wallii mo o waɗirii noon. Kala joom haqqille fofof ina anndi ɗum, ina yii ɗum, ina yenanaa ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yo Allah feewnu en, o feewnana en ɓesnguuji meeɗen. Alhamdulillahi rabbil alamina. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.